jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare hande ko ñalawma alarba nogas go lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom habruji moɗon e ɗemgal Pulaar titruji men ɓurɗo mawɗo guiɗoɗon to États-Unis tonto Maine on kamɓe yimɓe immigration o tuggi tan ñande talata nde en wayno koɓe ñaññanɓe o état Maine ɗum noon yiyama wonde ko yimɓe heɓe nangga toon to Portland tugnade kanko konngol adjoint ko mo département mo Homeland sécurité haɓuruji men ha hande toon to Washington e tugnade kadi ko wumi toon to congrès kamɓe démocrate en ɓe jiiɗi waɗ ko hadde kala ko fati budget pour o wonande kamɓe immigration kono noon wayno kon démocrate en jiiɗi ko oɗon budget voté ko noon gussa dole immigration nangude yimɓe walla ustude no foti yimɓe waɗata e kasoji men haɓruji men international manaw en toon to Davos toon to Greenland woni kanko Donald Trump e nder discours mo waɗi o wi wonde ko o wultima ko wino mo hutoro dole pour heɓtude Greenland kono alay saago o heeɓa Greenland haɓruji men international guiɗoɗen ko toon to Iran tugnade kadi e télévision mabɓe national ko haali e tugnade kadi agence presse kañum horum jooɗiɗo toon to Dubai ɓe mbi wonde ko kamɓe hohoɓe Iran ɓe kaali joni no foti mayɓe toon e seppoji bannuɗe toon e dumunaji ɓennuɗi haɓruji men international manaw en toon kadi de Venezuela hono kanko gardiɗo leydi ndi hono kanko Delcy Rodriguez omo ɗaminama wara États-Unis ɗum noon ko ɗaɓɓude jokkodiral hakkude gouvernement mabɓe kanko Delcy Rodriguez ciftinton tan gonnoɗo numéro 2 laamu toon Venezuela ko administration ko kanko Donald Trump haɓruji men international ma en cekkiton toon to Mauritanie toon to Tekan e tugnade kadi ko winda e journal biyeteɗo Kasata e caɗele nen toon hakkude ɓeɗo wiyaɓe ko kañumen jeeyi won leyɗele won e woɗɓe kadi wonnoɓe ɗon kene wonno duuɓi 40 walla ko ɓuuri ɗum taw ko kañumen jeeyno ɗeɗon leyɗele ɗum ɗon fof noon ko résultat ji caɗele bannoɗo toon to Mauritanie ha wonno Mauritanaɓe jaltina leydi ndi perdi won leyɗele won cakkitorɗen haɓruji men ko jokkodirde Tijane Nianga joppitani ɗon ko fati of coftal ɓalli rokken kadi page mo jogni hande oɗo ñalawma alarba nogas go lewru janvier tan ujunnaji ɗi nogas jeego kabaruji mun e ɗemgal Pulaar e dande musidɗo mon Amadou Touré bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiira moon guiɗoɗen haɓruji men ko États-Unis d' abord e ko yalti ñalawma kadi tugnade journaux ji kewɗi an jeeya en newsweek hono kanko administration makko kanko Donald Trump e surtout yeɓe ɗo yimɓe immigration en way e oɗo dumun fof deke ɓe kutorto ko gueɗe ɗe ganduɗa memo ɓe bindi ɗum memo o kadi ko lundiɗo no fewi ko yamira en pour soɓe naata e galleji walla soɓe naata e nokkuji kamɓe dadiɓe oɗon 4e amendement en wandi firti wonde ko hay goto wawa nadde e galle wawa nadde kadi e nokkuji ɗi ganduɗa ene foti walla ene sikki ne foti nadde toon tawa ala kayit bindaɗo biyeteɗo waranti ɗum noon waranti noon ko yamirore ummino toon de juge ene wayno ko kamɓe yimɓe immigration surtout officier ji kesiɗi oɗo saha joni deke ɓe jangguinte ko wonde ko eɓe mbawi so tawi ɓe tuumi won galle ne wawi wadde yimɓe immigration en mbawi nadde toon tawɓe cohlani yamirore ummino toon to juge ɗum ɗon kadi ko hunde e oɗo saha joni lutodirde no fewi e 4e amendement tugnade hande e oɗo article binda toon CNBC News ko way wonde fof ene wayno oɗo changement kadi moɓe mbaɗi kamɓe direction immigration ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa gouvernement makko kanko Donald Trump ene jeeya ko hunde nde haalno wi wonde ko kala ko aadaji ko gonno ɗon ko waɗeteno ɗon kañumen ndewata e ɗiɗon laabi mbaɗata ko laabi mumen ɗum ɗo fof noon ko lundade constitution kono noon ko way wonde fof ɗum ɗo kadi en ɗamina ma hawre hareji kewɗi toon to tribunal uji tawde ko hunde nde ganduɗa violore constitution ko way wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde hesere nde ganduɗa kamɓe wonɓe toon to service immigration walla wonɓe toon min to maison blanche haaltoɓe ñoyremi ko kaali mbi wonde ko ɗum ɗo kadi ko hunde kamɓe département immigration hawna ko mami dañi hen caɗele no fewi haɓruji men immigration hande tugnade kadi ko winda to NBC News ono kamɓe immigration wiyama wonde guila ñande talata nde ɓe goni ko toon to état biyeteɗo Maine ɗum noon surtout to wuuro wiyeten Portland tugnade kadi kanko numéro 2 département Homeland sécurité ono kanko Tricia McLaughlin o haalano no foti yimɓe ɓe ganduɗa ɓe nanggui toon to Portland kono wi ko won yimɓe nangaɓe toon yimɓe kadi ko koyemin wannoɓe ko bonandeji ɗi jeeya hen haɓanoɓe ne jeeya hen wannoɓe kadi nanggunoɓe yimɓe mofti ɗumen taw wona e welede mumen ene jeeya hen kadi golle ɗe moƴƴani taw ko sukaɓe ɗum noon ko tugnade hande kanko Tricia McLaughlin ko wi ko way wonde fof ene wayno ko kamɓe ardiɓe ko mbiyata immigration coalition right ono kanko biyete Ruben Torres nder ko konguɗo haali wi ko ñande talata nde ɓe keeɓi noddali kewɗi noddali ɗi noon
en kala to kambe yimbe service immigration to ngodi e di noddal di be mbay vérifier ko noddal di hen noddu goto wi wonde ko kambe yimbe immigration be ngari to ne galum e kadi be jogi yamirore mande to juge e kala holon neddo goddo kadi wi wonde ko kambe immigration be nangi neddo goddo kadi e umina e bitikaji mawdi bietedi Home Depot ko dum woni ko anda odo sajon sifti don tan ko kambe immigration be medi arton to Portland kono ni nyaawor yaltinino be ton odon sa jon kadi ngat main non siftin don han main kadi jay ko etaji ade democrat en lami dum woni ko kanko Donald Trump mo kontina hande subade wo etaji ni ganda taw ko democrat en lami so walla taw guri haysindu ko odon eta republican lami de don guri so tay maire mudum ko democrat ko wayno John Columbus en wayno ko kanko Donald Trump mo continuer son yimbe immigration do fofo tunari ka democrat no kalas ko beydade jewde mbele mo créer ko yete lawgu do États-Unis khabruji men États-Unis chakki tortuden ko tonto congress dum non tunade kadi ko yalti journal biete NBC News no kambe democrat en wonbe tonto sudu representant e gaddugol kanko neer kunaji je biete do hakimji Jeffrey ko be felli be biide wonde ko kambe temedide sapo e tasso sardiyanke gondoto toon e sud représentant ene wayno ko kamɓe fof ɓe poti salade facture gadde seeɗa makko ɗum noon ko pour budget mon kamɓe département Homeland sécurité ɓe cogi ɗum département Homeland sécurité noon wonandi yiɗi famti ko way kono ministére de l'intérieur ni ko kañum jiimi kala ko fati immigration e wiide mabɓe kadi ne wayno ko oɗo sa joni oɗo département ko waɗata ko gueɗe ɗe ganduɗa en gueɗe ɗe ganduɗa ndewani lawol e kadi ne wayno ko ɓe mbaɗiri ɗum tan ko par ce que ɓe mbawi tugnade hande kanko Aguilar représentant jiaɗo toon to Californie o mbaɗiri ɗum tan ko par ce que mbawi mbaɗiri ɗum tan parce que président mo États-Unis kañum woori mum ko guila campagne mum wi wonde ko so heeɓi laamu koko arata kene waɗa ene hulɓina ene tampina communauté ji fof kala ɗi gondani muɗum ɗum noon ko kanko Aguilar kanko woni ɗiɗaɓo to banggue démocrate en toon to sud représentant e kanko kadi Hakim Jeffrey ɗum noon ko kañum ardi kamɓe démocrate en toon kanko kadi Catherine Clark ɗum noon ko démocrate jeeya toon to Massachusetts ɓeɗo fof ɓe mbi wonde koɓe votoɓe pour salade ɗi oɗo facture toon to congrès won démocrate en sarɗiyankoɓe e surtout kanko jeeya toon to Texas kanko biyeteɗo représentant Hanley Cuellar kanko Cuellar e nder haalluji haali wi wonde ko kanko hoore makko jaɓodiri e wonde républicain ji won surtout en ko fati e oɗo budget ɗum noon e wayno oɗo budget kañum hoore ma wat kene wona 20 millions taw 20 millions ɗi en ko gueɗe ɗe ganduɗa patude en kamɓe yimɓe immigration il faut ɓe ɓorno e nder vestiuji maɓe mbaɗa hen caméra ji eɓe kaali hen kadi ne wayno ko e nder oɗo budget kadi ɓe mbi wonde ko budget o ene wayno ɓe gussi kala dole immigration jogui nangude yimɓe e wadde ɗumen won kasuji ɗi ene wayno oɗo sa joni mbawno no foti yimɓe mbawi moftede toon ɓe mbawi kadi ustude e nder oɗo budget mum kamɓe AIS ɓe ɗaminno ken wona $115 million ɗiɗon $115 million hawnaki ma hada kamɓe immigration dole ɗe ɓe jogino hen ittuɗo yimɓe ɗo e leydi hen nawtu ɗumen caggal leydi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hen kanko démocrate jeeyaɗo toon to Texas o wi wonde ko alay saago kamɓe démocrate en yoɓe got ko fati oɗo budget siftinde on tan wani ko hande kamɓe démocrate en ɓe nanodira no fewi holko ɓe jogori wadde ko fati AIS ɗum noon AIS noon ko agent immigration mo kanko gouvernement Donald Trump hutortoɗo saji joni wono mabɓe nodde mbi wonde ko alay saago ɓe momta AIS momte ha laaɓa ene wayno natta wodde wona en mbiyata wonde ko woto momte kon noon kala kalisaji ɗi AIS rokkete ene wayno oɗo saji joni gusi ɗum noon ko ene wayno ko wawi wonde foof hadde woteji garoji hitan ujunere temedde jeegom hitan ujunaji ɗiɗi nogas jeegom arde ene wayno ko kamɓe démocrate en poti nanodirde koɓe jogori hutorade campagne mabɓe surtout yen ko fate AIS cakkitoɗen kabaruji men ko toon to Washington hande hono kanko Michelle Obama ɗum noon ko joom suudu ancien président Barack Obama e nder konngudi kadi ɗi o haalde view o haalde ɗum kadi e NPR o wi wonde ko kala peeje ɗe baɗɗeteɗe mo watte pour hadde joom galle makko hono Barack Obama so yiɗi wontude candidat pour 3e mandat kalteɗo e nder konngudi ɗi o haali kanko Michelle Obama o wi wonde ko omo gonɗini wonde ko ardade leydi États-Unis so neɗɗo ardima duuɓi jeetati ɗum han kadi yoni ɓurɓe hedde cukaka gara gardo toon laamu États-Unis e kanko Michelle Obama kadi e nder konngudi ɗi o haali o wi wonde ko gonɗini wonde ko Amérique naaɓe parani taw pour debbo arde ɗumen ɗum ɗo fof noon o wi wonde ko gonga e nder woteji hitande ujunaji ɗi nogas e nayyi ene woni ko yiyama hen hono rewɓe hewɓe kepti postoji won ɗum ɗon ko guila wonde gouverneur en hay wonde sarɗiyankoɓe hay wonde nokkuji goɗɗi kono noon e wayno ko
kamɓe Amérique naaɓe e wiide makko wonde ko Amérique parani taw pour debbo arta ɗum ɗiɗon haaluji noon e wayno ko kanko gouverneur gonɗo toon to Michigan Gretchen Whitmer siftin ɗon tan e woteji tan ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi ɗaminnoɗo kañum woru mum ma suɓe o pour wona vice président mo hono kanko Kamala Harris en wayno e nder konguɗo haali wi wonde ko gonga hono kanko Michelle Obama eɓe dakkodiri haaluji kewɗi kono noon pour wiide debbo Amérique paranani pour debbo hawnaki maɓe lutodira oɗon banggue o wi wonde ko ardade leydi Amérique fawaki wonde ko debbo walla wonde ko gorko walla ɓalejo walla boɗejo fawi tan ko jomum ko jogoɗo addude pour lamade États-Unis ɗum noon ko haaluji makko kanko Gretchen Whitmer caggal nde kadi jabade hono kanko Michelle Obama joom suudu ancien président Barack Obama bandiraɓe sehilaaɓe heɗotoɓe radio Jio Sare habaruji meɗen international puɗɗoɗen ko toon to Greenland toon to Davos ɗum noon tugnade kadi e reportage gumiɗo toon ono presse international ene wayno ko kanko Donald Trump discours makko mo waɗi toon wonde ene wayno ko kanko yimɓe Europe naaɓe walla aduna fof ene wayno weltaki oɗon discours donc ko raɓɓide discours o tan kanko Donald Trump wi wonde ko o wultima e konguɗi hutortono pour wiide wonde ko omo wawi hutorade doole pour heɓtude toon Greenland kono e wiide makko waɗi hayso nde wultima e hutorade force pour heftude Greenland ene wayno ko alay saago ɓe koɓe Greenland kanko Donald Trump noon e nder konguɗi ɗo haalde jeyni en koye ɓe wi wonde ko oɗo saha joni nanodiral waɗi hakkude makko kamɓe États-Unis e kamɓe OTAN pour ko fate en holno Greenland sécurité muɗum no continus e kadi kamɓe États-Unis holno ɓe ɓurata jogade toon nafoore e surtout ene wawde hadde ko wayno chinois ko wayno ɗum arde toon wiide ne heɓta Greenland ko way wonde fof ni ko kamɓe Europe naaɓe d'une façon kamɓe Europe naaɓe surtout kadi yimɓe jeeyaɓe OTAN ene wayno ɗum ɗo kodi ko hunde nde ɓe jaɓɓi ɗum andaka noon holko woni nanodiral kanko Donald Trump ngal haalata ngal hakkude makko kamɓe États-Unis e kamɓe OTAN yimɓe hewɓe namdaɓe toon to Greenland ene wayno ko ɓuuri hewden ken wona 85% mbi wonde ko kañumen jiiɗa wonde américain ji kono en jiiɗi continde liggondirde américain ji kono en jiiɗi ko wonde indépendance koye men wono en kadi jaabima wonde mbi wonde ko ene jiiɗi wonde Donald Trump wi wonde ko ene jogui kañum horum anni wadde toon gueɗe moƴƴe ene jiiɗi wonde kala ko wiyete coopération kala ko wallata Greenland e continde ngaalu muɗum ha yaara yeeso tugnade hande kadi kamɓe surtout démocrate surtout kanko ancien vice président Al Gore ko haali wi wonde ko Donald Trump waɗi ɗum wultade tan ko fate en konguɗi ɗi hutorto pour hutorade force pour yaade toon de Greenland ko sibabude yiidemo kanko hoore makko marché international gonɗo toon to New York ɗum noon ko hen ngaalu États-Unis fawi wonde ko kala yakare ɓeɗon jigno ene wayno ko valeur kalisaji fof ko tellino haade makko yettade toon to Davos caggal nde o haalɗi ɗon konguɗi ene wayno koko oɗum kala ko wonno e jeereji ɗo kalisaji gossetono ɓeydima yaade dow ɗum fof noon ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump tumnade hande kadi yimɓe harallayɓe ko fate politique kalas ene wayno ko oɗo saha joni hay goto anda konguɗi makko walla hay goto anda kanko hoore makko miijo makko to yeehi donc o haala ɗum ɗo tan kadi o haalta goɗɗum ha hande toon to Greenland toon to Davos ene wayno ko kanko gouverneur mo Californie kanko hoore makko yiyama wonde ko haɗama yettade nokkuji ɗo conférence waɗatto kanko noon tumnade hande habaruji gomiriɗi toon e mbi wonde ko invitenomo noon ko club goto biyeteɗo Fortune pour kanko hoore makko yo artoon e tawi e conférence uji goni toon kono noon sibabude caɗele ɗe gonɗe hakkude makko kanko Donald Trump e surtout ene ko goto me continue ne tooña goɗɗon ene wayno ko kamɓe wonɓe toon ardiɓe oɗon conférence toon to Davos ene wayno ɓe kadi wonde ko kanko gouverneur Newsom yettade won nokkuji won toon to Greenland ko wawi wonde fof kanko gouverneur Gavin Newsom e nder haalluji ɗi o haali o wi wonda holko woni sababu kanko Donald Trump o suusa wonde haalluji walla o suusa fottude makko kanko Gavin Newsom ɗum ɗo fof noon o haali gueɗe kewɗe o wi wonde ko Donald Trump ene wayni ko anda hen saji ko waɗata surtout yen happitade ko wayno prix Nobel de la paix en ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Gavin Newsom o mona toon to Greenland kadi wona maire nawnomo toon ko invitenoto toon donc siftinɗon toon kono kanko Gavin Newsom garɗo toon to Davos o yelni no fewi ardiɓe Europe surtout ene kañumen koye men jaabol men kanko président Donald Trump gueɗe ko fate politique e fate kadi kanko hoore makko Donald Trump haaluji ko haalata ko fate heftude Greenland e ɗum noon ene wayno ko kanko Gavin Newsom haalduna ɗum koye reporter uji donc joguiɗo konngol toon to Maison Blanche ono kanko Anna Kelly o haali o wi wonde ko ene wayno ko
o hay goto ne Devos anda hol gonɗo gouverneur Newscom ɗum noon bonniti inde makko Newscom no firti ko ƴettor won ɗon o anda pourquoi oɗo gouverneur en oppa caɗele gonɗe toon to Kalifoto fewnani ɗum en arani wiyeno fewna gueɗe toon to Suisse ko way wonde foof tugnade hande Newsweek ko haali hono kanko Fortune magazine ko kañumen mbino kalde Newsweek mbi wonde ko ñande aljuma nde mbi wonde ko gouverneur Newsom kañum woori mum koko invite no yo participe toon e Fortune conversation ɗum noon ko conférence baɗo toon to nokku biyeteɗo USA House in Davos kono en wayno ko caggal muɗum sibabunde caɗele ɓettini wonde hakkude makko kanko e Donald Trump ɓe mbi wonde ko ɓe kayiti ngal ɗon potital ko way wonde foof ɗum ɗo kadi ko hunde wonde toon kanko Gavin Newsom o wiyaka yo yaltu kono wayno o haɗama nadde ɗo fonno wadde conférence ɗo toon to Iran tugnade e agence France Presse gonɗo toon to Dubai Émirats Arabes Unis e mbi wonde ko wayno ko jamma hanki hono kamɓe télévision Iran télévision national mo Iran ene wayno ko kanko ministre des affaires étrangères o yalti hen omo haala ɗum noon ko goɗɗo woni lawol gaddanol kamɓe iranaɓe suusi hohoɓe ardiɓe toon eɓe jaɓa wonde no foti yimɓe haalde no foti yimɓe ma e seppoji bonnude toon ɗeɗo jonde tati ɓennude tumnade kadi koɓe kaali agence presse ɓe mbi wonde kene wayno ko Iran naɓe reconnaissance oɗo sa joni kene wono ken ujunnaji 317 neɗɗo ɗum woni yimɓe maayiɓe seppuji ɓennuɗoɗi ɗum noon woni ko kanko ministre des affaires étrangères o kadi o waɗi rentinare mawde huccidi ɗum kadi e États-Unis o wi wonde ene wayno ɗum ɗo fof ko sababu nde kamɓe mbaɗi ɗum kono noon kadi o rentini États-Unis ko kala nde ɓe mbaɗi gueɗe ɗe ɓe mbiyata ɓe mbaɗa nde pour yande toon Iran ene wayno ko kamɓe Iran naɓe mabɓe capte doole mabɓe no potiri ɗum noon ene wayno ko ɓe goppirta ɗum yaha ko sifti noon tan tugnade hande e oɗo agence presse ko haalata mbi wonde ko kamɓe États-Unis batuji kewɗi taw ko porte avion ngaji ɓe kucciti toon to banggue Moyen-Orient ɗum noon to banggue Franque taw ɗiɗon batuji kadi ɗiɗon batuji dolen gonnoor ko toon to Asie ɗum noon ko jiita e ɗum ɗon kadi ne wayno kadi awon batuji kadi goɗɗi gonnoɗi toon to Caribbean ene wayno jamirama oɗo sa joni yo jaton to Moyen-Orient ɗum noon to nokkuji ɗi goɗɗani toon to Iran fewi andaka noon holko woni kono noon e wayno ɗiɗo batuji gonnoɗi to Caraïbe ko kañumen avion ngaji gummino toon ni en wonde hélicoptère ji ko kañumen mbaɗno opération mbawɗo walludeɓe kamɓe États-Unis haaɓe nangi hono Nicolas Maduro toon to Venezuela e tugnade kadi ko yalti hono kanko ardiɗo leydi Venezuela oɗo sa joni hono kanko biyeteɗo Delcy Rodriguez wiya wonde ko ane ɗaminama o ara États-Unis ko ɓoyani ɗum noon kadi andaka hol ñalawma arata ɗum ɗo fof ko hollude wonde ko leydi mabɓe kamɓe Venezuela eɓe jiiɗi continude liggodirde Donald Trump e gouvernement muɗum ɗum noon siftindon tan ko kanko Delcy Rodriguez ko ƴeftulama ko konngudi makko gadani wonno ko wonde ko il faut ko président mabɓe artire ene woni ko kanko kamɓe Venezuela laamiɗo toon leydi moɓe gonɗini tan ko Nicolas Maduro donc way wonde fof ene wayno ko sakkiti ko kadi ene wayno ko kamɓe États-Unis ɓe mbi wonde ko non kanko kamɓe Venezuela ɓe mbi wonde ko ɓe goni koye oɗo saha joni koye peeje kaldigal peeje kadi liggodirde États-Unis taw kadi kulol ala hen taw kadi kamɓe fof ɓe mbawa jogo cuusal famodirde holko woni holko rendiniɓe hol kadi ko wawi wallude ɓe haɓe kawrita ɗum noon ko kanko Rodriguez haali ɗum sifton ɗon tan ko laami ko kadi o woppini yimɓe hewɓe ganduɗa sokonoɓe toon to Venezuela taw cokira ko sibabunde miijoji mumen walla sibabunde jonɗe mumen politique habaruji men international cektorɗen ko toon to Maurice tugnade kadi ko winda e journal Kas Ataye taw windi ɗum ko Mamadou Baydi Gueye ɗum gandiral Aliya Gueye ene wayno ko oɗo sa joni caɗele nan goni toon to tekan to surtout toon to nokku biyete Dar es Salaam dugnade hande ko winda en wayno ko préfet gonɗo toon hono kanko biyete Cheikh Sadbou won ñawore nde waɗi ñawore nde kadi e wayno ko ittude ken wona 25 hectares e domaine ɓe ganduɗa en ken wiye temedere capan jeeɗiɗi hectares ɗum ɗon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa leyɗele dokkanoɗe guila hitande 1996 tugnade hande ko windi ene wayno ko honnoɓe ɗeɗon leyɗele walla kañumen winoɓe ko kañumen jeeɗen leyɗele mbi wonde ko enen jogui kala ko wiyete titre foncier mo ganduɗa titre foncier ko duuɓi kene ɓuuri 40 hitande ko kañumen gonno e ɗeɗon leyɗele kono noon e wayno ko oɗo saha joni kañumen wiyaɓe ko kañumen jeeyi ɗeɗon leyɗele ɗe kañumen jogui ko kayitaji
kayitaji baɗaɗi kayitaji baɗaɗi e nder kisare ujunnaji ɗiɗi ɗum non ko hunde nde ganduɗa henne ko kayitaji baɗaɗi caggal nde joom ɗeɗon leyɗele goni ɗon ken wona duuɓi ko hedde ɗum ɗon. donc tumnade hande kanko article o no windirani o wi wonde ko ɗiɗo haareji gonɗi toon e surtout henne nokkuji ɗi ganduɗa henne gandiraɗe ko ndema wonni toon so continue wonde ha wonnaki ɗum ɗo kadi ma addu ceergal mongal hakkude ɗiɗo famille aji gonɗi toon e ɗiɗo nokkuji ko ɗi waɗi famille aji gonɗi e ɗiɗo nokkuji namdi ko yacci hono hooɓe laamu Mauritanie yo mbaɗa enquête pour ƴeewa ɗeɗo caɗele holno deglir ɗum o ha hande toon to tekani way koye ndeɗo haare ko fate leyɗele ene wayno ɓurti tan wonde haare ko fate defandude leydi mum konti joni oɗo saha joni serdude haqqe e yimɓe wonnoɓe ɗon ko ɓooyi laamu kañum hoore mum no waɗirta gelle mum ha laaɓa e surtout ñawoji muɗum walla laamu kañum hoore mum no reynirta citoyen ji yimɓe jeeyaɓe leydi mumen taw ko e dow potal. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol sarma en jokkodiri Tidiane Niang joni o rokken ko joguinen ko fati coftal ɓalli. Tidiane Niang bisimilla. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde radiowol sare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli koye nder leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie deuxiéme division kihiɗe hande wanno pottitte ɗiɗi FC Riyad kañum hiwdirno équipe FC Wiyad mo Arafat pottel ngal wawno gasi ko ɗeke on partout. Centre Moulay Mbarek kañum hiwdirno équipe FC Oasis pottel ngal wawi gasi ko ɗeke 0-0 kihiɗe hanki FC Barakna kañum heeɓi polgue yesso équipe ASC Garde National taw ko loggol gotol e ndigam. AS Armé kañum heeɓi fartange yesso équipe SR mo Arafat taw ko loggi tati loggi ɗiɗi. ñalawma hecciyanki olympique mo Sab kañum heɓno polgue yesso équipe FC Was taw ko loggi nayyi ndigam. championnat foot ñalawma 7 paɗon hawray nogas nayi lewru janvier 7e journée so woni 15h GMT Rindiaw ma hiwdir kipu Sorimale 15h40 GMT Thialgou ma jabbu kipu Njorol 16h20 GMT kipu Garlol ma hiwdir kipu Bogue Bass 17h GMT Thidé ma jabbu kipu Ganki Djeri 17h40 GMT Hayre Mbar ma hiwdir kipu Bogue Escale 18h20 GMT Tekan ma jabbu kipu Djingue 19h GMT kipu Dubango ma hiwdir kipu Jowol 19h40 GMT Sinthiane Jama ma hiwdir kipu Falakome 20h20 GMT Dawrel ma jabbo kipu Saye Potel Saket 21h GMT Ligue Sayba ma hiwdir kipu Mbagne yencudi Ligue des Champions pottitte kihiɗe hande kipu Liverpool kañum yehe nder terrain olympique de Marseille fiɗum loggi tati ndiga Chelsea kañum heɓi polgue yesso kipu Pas taw ko loggol gotol e ndiga Juventus kañum heɓi fartange yesso kipu Benfica loggi ɗiɗi e ndiga Galatasaray kañum jaɓɓino Atlético Madrid potel ngal wawi gasi ko ɗeke on partout pottitte Ligue des Champions ñalawma hande Bayern de Munich qualifima 8e de finale caggal polgu mabɓe yesso kipu Union Saint-Ouen taw ko loggi ɗiɗi e ndiga FC Barcelone kañum yehe nder terrain Sofia Prague fiɗum loggi nayyi loggi ɗiɗi Atalanta kañum hewdirno kipu Atletico Bilbao ko Atletico Bilbao wawi heɓde polgu loggi tati loggi ɗiɗi kihiɗe hanki Arsenal kañum yehe nder terrain Inter de Milan fiɗum loggi tati loggol gotol Tottenham kañum samti kipu Dortmund loggi ɗiɗi e ndiga Sporting kañum heɓno polgue yesso kipu Paris Saint-Germain taw ko loggi ɗiɗi e loggol gotol classement Ligue des Champions avant dernière journée ko Arsenal ardi ɗum ene jogui 21 points ɗiɗaɓo ko kipu Bayern de Munich jogui 18 points tataɓo ko kipu Real Madrid ene jogui 15 points nayaɓo ko kipu Liverpool ene jogui 15 points joyaɓo ko kipu Tottenham ene jogui 14 points jeegom ko kipu Paris Saint-Germain ene jogui 13 points jeeɗiɗi ko Tottenham ene jogui 13 points jeetati ko kipu Chelsea ene jogui 13 points novem ko kipu FC Barcelone ene jogui 13 points ko fati meilleur buteur Ligue des Champions o saaha mo jarten ardi ɗum ko Kylian Mbappé ene jogui 11 buts ɗiɗaɓo ko Victor Osimhen ene jogui 6 buts Erling Haaland kañum woni 3e ene jogui 6 buts Europa League ñalawma janggo pottitte 20h Celta Vigo ma hiwdir kipu Lille ñalawma janggo so woni 20h GMT Sporting Braga ma hiwdir kipu Nottingham Forest andamo tirage au sort Ligue des Nations dunde Europe jogori wadde ko 12 lewru février sanga waktuji 17 woni 18h GMT Walid Regragui keblo kipu Maroc waɗama entraîneur ɓurɗo forde Coupe d'Afrique Maroc hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi gardiɗo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ñalawma hanki o fodeni kala joueur ma heɓ 75 millions francs CFA kala joueur ma heɓ 1500 mètres carré taw ko Petite Côte kabaruji men cofsal ɓalli ko ɗo kaaɗi en calmini hettiyankoɓe haalirde radiowol Sare International to mbawi wonde foof wonno ko musidɗo moon Tidiane Niang Nakshot. Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji min jogon noon hande ɗemgal Pulaar
e oɗo ñalawma alarba nogas e goho lewru janvier hitande ujunnaji ɗi nogas jeegom gasi ha laaɓi ko musidɗo mon Amadou haldata e moɗon en jetti Tidiane Niang balluɗen kadi ko fate coftal balɗe yen mbaale jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.